assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama kadi on beltanama ñaganama Allah moƴƴere caggal nde calminten seerenɓe waliyaɓe calminen kadi jinnaɓe woni debbo e gorko kadi e gardiɗo galle woni baba Abou Samba Diop e mawɗo galle o kadi woni Dawdo Moussa Dia wiyama Seydou Dia Pullo mi salminima kadi mi salmini yaadiɓamɓe hande kam gadoromi hande mi ruttinima kadi Sénégal Europe Fati Mauritanie Salma mi salminima salmitimama jaari tan par ce que ñande foof wiya kam ko koppuɗo hande ɗum oppi ɗum tawi gartumi hen quoi kono konni ewa assallamtu aleykum awladu Mauritanie assallamtu aleykum awladu Sénégal wa Mauritanie nami salminomi juurimama on mbiyama bikop c'est ça wartide warde doole madame Ndiaye mi salminima reki mi salminima jaari mi salmini la Mauritanienne o arti kadi en e aadi mi salmini kala yeɓiyanke émission yonta hande mi salmini plateau en technicien ji ɗi kadi invité amen o mi wimo bisimilla makko e émission eyyi ko noon tigui madame Ndiaye ɓe jii hande invité momin keeɓi o wona invité batteɗo présenté rendo fulɓe ngo saabu yimɓe fof ne gandi mo woni gawlo bewɗo hande ko on mbaɗen bismiɗen e plateau men gawlo bewɗo mi salminimama mi wima bisimilla ma assalamu aleykum bandiraɓe julɓe assalamu aleykum bandiraɓe Fouta assalamu aleykum wiyoɓe mbimi mbimama bon ko adi foof min puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokku min jofnirde alhamdoulillahi rabbil alamin Allah amin min jetti Allah e nura Allah e Seck Tidiane min jetti jinnaɓe ɗiɗi ɓe nde wonno so boni ko kamɓe so moƴƴi ko kamɓe hani moƴƴi jettan ɓe ɗoɓe tigui bon ina salmi noon ko gawlo mon mo ganduɗon woni Moussa Siley Mamadou gorko mo gural Makka Samba Amadou Gamo jagui hawatte wokkudal alamari Demba Gumuna Ali Samba Korin woni joom gural Makka Samba yummel takko modi siré wuuro seɓɓe koliyaɓe wuuro selluɓe diine heddiɓe aada hanke woni tawga Yasine wuuro Samba Dempate Amadou Gamo jagui hawadde wokkudal alamari Demba Gumuna Ali Samba Korin walla mbiya wuuro Abdoul Dempate Amadou Gamo o ruttime joomum ko bon min duwini momo min duwinima kadi dendagal ɓesgu makko foof on gawlo bewɗo jooɗi ɗo joom yasimo alda e namdal joom damgal guenar boso yirlaɓe law toro ɓundu Coumba Bannar Bou Malick Sy Dawdo Bogane Jaam Sabi Balla joom lowre mo alda e namdal machallah beltima o jii hande yonta hande no ardi e image momin gardi o haymo jii on plateau no gandi ko plateau jontaɗo hande noon jahani hen nokku sowona e gawlago saabu min mbima so dimo ñantima yooɗi so ala gawlo o ala bayɗo o wala ñeeño mankat saabu ko kañum woni suharo ko kamɓe goni lamɗam kamɓe kadi kamɓe belnata ɗum woni minen ñeñɓe ɓe awluɓe ɓe kadi sa wi awlo tan gawlo tan a wi ñeeño saabu kamɓe jeeyi jiidi yumma e baba ko mbiyami ko hande nan ko yonta awluɓe yonta awluɓe noon nebel berendiranma arɗo inchallah Sekkour Boula o woni gawlam gawlo jontaɗo machallah guiƴam kadi mi salminima gawlo hande min jiiɗi arde hande koye namdade gawlago kadi min jiiɗi andude kala to jeyɗa e Fouta bon no mbinomi nane jeeyami ko Yasine Lakki woni gural Makka Samba Amadou Gamo jagui wadde wokkudal alamari Demba Gumuna Ali Samba Korin koye région de Matam département de Kanel commune Ɓokilaji hen jeeyami wuuro woni wuuro jeyango hen wiye Yasine Lakki ko hen jibinami ko hen mawnimi eyyi bon hande barkini wonti noon Moussa mo Fouta Moussa mo Pulago Moussa mo Foutankagal surtout Moussa mo Pulago eyyi bon gonga tigui hande noon kadi foof mi yormbani mba e yonta hande e ko weltanami no fewi huccidde e moɗon kadi joddade e moɗon kadi ko kalɗa o haalmade waɗi important onande garɗen koye temmo gawlago garɗen koye temmo gawlago wonande so dimo ñantima walla ni bon sa nani dimo yahata omo takkini gawlo sara makko gari guila dawa dawi kala to jiiɗa dimo walla kala to jiiɗa golewale e ko gawlo yaltinta ɗum wayra comme no barma mo ala lamɗam ni tan sofat ko noon tigui waɗani hen safara ko noon way ko enen goni lamɗam guertode mabɓe noon way eyyi sen ɓenni ɗon ganduɗen Moussa Dia ko Yasine Lakki sen mbi noon ko caggal wuura men mi sikki de eyyi ko noon kadi hande yimɓe kala to min tourni machallah wona hawtade ko jimmi tan ko mbiyete yo Allah sellindane ma amin hamin jiima e TikTok e machallah yimɓe foof ne mbaɗma apprécié machallah e noon a fintan jimɗa walla ko a tawɗo ko noon jimiri moom jimiri mi taw ɗum e galle bawam tawi ɗum e galle nenam
mi jibini jibdinami e jimiri woni jibdinami e jimiri gallamen so tawi min jibinami min tawi so tawi bottari jooɗima ɓe gottima ha paari a yiyat ɓe kippa bolɓe jima yala wadde on so ɓiɗo jibinama hen alay saago wawa gawlago kadi so tawi gawlago dilli annata e wadde jimiri annani kam rek sikki rek aɗa jogui gawlo kono kam no wirteni minen kam famat tan komin juddu jeeri en donc ko occasionnellement min jiyata ɓe par ce que kamɓe ɓe duuɗi ko bakkel donc mariage am ni mbaɗa wawi wiide ko goto ari hen donc ko ɗum ɗon tan mais hamin jogui awluɓe joni holko poɗɗa namdade gawlo oɗo ko holko jiiɗa e awluɓe taw koye askan awluɓe gandanɗa hoore man ɗefti jahludema seeɗa ko jahli kam e gawlago ala mi ala mbawmi wiide tan koye gawlago ko hunde gandanɗa e mbawa ittu ɗum hunde gandanɗa ene jogui importance neɗɗo comme mino par exemple gawlam somiɗe jogui hunde ko mbaɗmi mariage inde walla goɗɗum alay saago gawlo ma ara ɗum ɗon kam mbeɗa wawi wiide toroɗo kañum e gawlo mum peut être yimɓe mbeɗa mbawi wiide ko moni fo yenna e ɗum ɗon mais cikkumi min ko goto ko gotum par ce que ɗum ɗo toroɗo wawi yaade acca gawlo eɗen mbawi wiide comme ko waɗu kañum watta ɗum représenté ni ok a faami hay so wona ɗum kadi eɗen mbawi wiide henna laamuji gadane en lajjore en ɗum ɗo en foof jiiɗa ko ɓe goni caggal mabɓe soɓe jaaha joni henna yaade haare en a yiyat gawlo makko no wona caggal makko ene yimanmo donc ɗum ɗon foof eɗen mbawi wiide gawlo no jogui place baɗo important hannde comme hannde somi wima ko jahluma e awluɓe hannde a yiyat cukalon tok son ene yima ganda ɓe ko ronɓe ɗum sabu wona ko janggi so woni ko janggi tan jetta e oɗon âge taw cuhlon keeɓa jigui boluji mon ene pijira ɗum ene jima a weltoto komin mbiɗa yeehi hen sukaɓe mbiyam ɓeɗo ko doomo Allah waɗe mabɓe comme on banggue mbiyatmami ko jahluma hen ko jahli kam hen bon ko mbawmi wiidema ko wala ala ko jahli kam hen par ce que ko gandanɗa ko kañum ko hen jibinaɗa ko ƴiƴam ma woni ko ɗum muynuɗa donc ɗum fota hawde neɗɗo si donc ko jibineɗa ko a tawi jinnam ma a tawi mamiram ma ne mbaɗa ɗum sa mawni an peut être woɓɓe e wawa wiide peut être woɓɓe ne waɗi exception woɓɓe gandanɗa jibinata hen watta comme no heddiɓe mbatta e kay juste ɗum no jinmi wiidema joni génération joni o heewani mais bon cikkumi tan ko hunde gandanɗa koye neɗɗo wona koye ƴiƴam ma wona gonga ni joni sukaɓe hannde ɓe comme joni wiye komi ñeeño kono mi ñawata ko noon rek wona mi waɗi ñeeñɓe gandanɗa hoore mum sa yiiɓe cikiraw rimɓe ɗum tagui mi nen fof mboɗo haala mbimi gawlo yo won gawlo dimo wona dimo jaɓɓo wonde dimo bon sa nani gawlo yo won gawlo Allah waɗma wurtinma koye gawlago wurtinma ɗum woni ko jiɗɗa kadi ko ɗo hen mbaɗɗa comme hande min fofam ko gawlago bon gawlago jinmi kadi Allah waɗi garmi kadi tawmi ɗum e nder galle babam so tawino mi felliri wiide komi gawlo noon yataw mboɗo jaaɓi ko gawlago ngu jaaɓi ko yataw mboɗo yiiɗi ko gawlago ngu yiiɗi ko gawlago ngu yiiɗi ko woni hollum sa felti wonde gawlo bon sara naata e rimɓe ma jaɓ wonde meslam fewna jaɓ ñorde wallahi sa felti wiide hoorema ka gawlo mbiyano ko heewi ko gandanɗa hoorema kene addanma taas so dimo noon felti wiide ko dimo ene felliri wiide ene yiiɗi gawlo yataw kadi mo wawi nafde gawlo makko yataw kam wawi ɓurnude gawlo makko to tawna gawlo makko ha towa gati gawlo ala ken ɓuuro dimo dimo wa dañi ken ɓuuro gawlo eyyi gati so tawi aɗa ñanto walla ñantugal walla affaire ɗum tan wawi yaltinde valeur dimo eyyi ɗum tagui mi wiide dimo yo jooɗo jonde dimo gawlo yo jooɗo jonde gawlo Salma si min kam affaire o no weeli kam tan min franchement par ce que sa yi so toƴƴi tan an jiɗaw iñam toƴƴe on wangu ɗum fof tan an jiɗa ko toƴƴe walla ɗum jinmi konde gawlo
Salma ko ɗum yiɗi haalande maaro ko kersutta te ñimini o gona gawla mi mela gawla mi mela gaw ko cawa Salma kon de tajjam gawla e min ala probléme min komi gawlo fouru fof gawlo pulago fof gawlo fulɓe fof wallahi maari ala mi salmini ɗo yerimay mo yarani teɓele pacca balamaji taɗum jaltaɓe gaari mayo on woni dongel joom downo mo alta e namdal aɗa no mbimi dimo e wadde gawlo e haalde gam moƴƴi so tawi voilà so tawi aɗa rokka gawlo walla aɗa rokka ñeeño ina deƴƴa ya demal juma ƴeewa miskine cakkoɗa ɗum walla nana hen nani bon sa paari jehen dokken ɓiɓɓe furankoɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓandu fof nana moƴƴa matode mama Oumou Sy mi salmini kadi yimmiraɓam ɓe fof dal onon fof dal en calminama saabu hannde ko gawlo hannde ari ɗo machallah hannde plateau men ko plateau ala dawmi hannde komin yaltoɓe gam hen saji kadi moƴƴi hen Dj wallu min seeɗa yo ar noon tigui alhamdoulillahi rabbil alamin alawa alhamdulillahi rabbil alamin ala jare mi yatinene baba jare kongo tigi kono koye mo yettani allah wawa yettude sababu e demba wallahi kaw Demba demba Ndiaye yo kaw demba minanima Seydou Ndiaye o bonam gorko Seydi Ndiaye sa wale jam hawrinaɓe koye jambani wallahi ndekedi yo jam dañama e demba ngel mo dañi kala yo ngel mo jooɗo aduna kono mami jilo bunu kumba banaro bu malik si dawda bugan jam se bibala mami jilo bakil sare demba kitim palle modi makella les soninke mami jilo bakil sare demba gili palle modi kare jabel mucce mayo bunu kumba banaro sawale jam bakil labe koy jambani sayre jam lamɗo dawi wallahi alhamdulillah kono debbo yomo dowɗum yeto yoɓe nani yeto ndare lamɗo nani min komi nanima iti yewede mofti ko ndaari kayra ndeysaan wallahi wal azim ay okala jam dañama jam dañama kay wallahi ndisa jam janama kay wallahi jam janama jaari min calmini kadi Ali Fall wona mabbo ko ñeeño wallahi bambaɗo ñeeño Gonga tigi. leppo ko ñeeño Gonga tigi. sakke ko ñeeño Dëgg. baylo ko ñeeño Gonga tigi. ngay mbere kewi ko noppena jarano wiray machallah allah surbago bobo daña bobo Amiin yaa Rabbi. bobo dañi bobo ndeysaan wallahi bobo jani bobo dañi bobo nden je bobo farba gawlo tawi ndeysaan gawlo pewɗo tawi moussa siley mamadou gawlo tawi gorko yomo yasin mago tawi ay technicien jami nan ko mbawi de Ali Fall Djiby Dieng ali koye lele ali sawale jam wallahi ali sawale jam o woni Fall naka yaram fal bu yalla Baye Fall laay fal bu yalla fale Baye Fall ba rasi jekki bu ko fatte Djiby Dieng an sawale jam sawale jam pulagu koy jam waay sayre jam Baye Fall ji fokoy jam waay Djiby Dieng gorko mo kanel kono mami jilo
kadala kadalaje wuro alpha umar charno bayla tafsir ammar kur jam dañago jibi jam dañama gorko yo makkadale kadalaje wuro alpha umar charno bayla tafsir ammar kur on yaduno en jabadam ay seyri man sireho sabata bari mutar halwartan torodo mama kadi nangiri dina ne ko nyamto e tan wiete samba jaggita tadi be torodo machallah hay futa woni mama damga woni mama wallahi genaro woni mama bosoya woni mama besa kalila je koni mama jibi hey wa futa woni mama hey damga woni mama genaro woni mama bosoya woni mama yilaɓe woni mama min miyata ngawɗa ko yewe min ko miyata yasinnaki yewe nde kadi o jabde ñam basi an sawale jam machallah ɓerɗa ɓannamen fof gullito min gonɗo min cuufi mbayno nannaɓe nder jeegue ni saabu gawlo bewɗo nanni minen ɗon hande Salma e madame Ndiaye weeli de non hande ko yonta hande ko mbiyata ko saaha foof e mbaadi yeeso addata gawlo bewɗo min beltima machallah ko mbimi ko aɗa wonde e yaltinde single walla gonɗa koye ni rek e vidéo ji TikTok walla goɗɗum bon mi weltanmama no fewi jaari pour l'instant alhamdulillah won single aji ɗi mbannomi eyi ɗin min mbaɗi ɗum laasi à Paris kono noon inchallah rabbi min jogui single goɗɗo momin poti yaltinde ɗeɗo balɗe so Allah jaaɓi inchallah rabbi woni Fouta no wirayi Pulago no wirayi gati guila dawade Pulago no waɗa rayde bon sa ƴeewi e moƴƴuɓe rewɓe ɗo kadi Allah waɗi addi kadi moƴƴuɓe wonɓe ɗo bon eɗen ñaagui Allah tan gore men fof ko yiiɗi Allah waɗa waɗa juuto kala mais inchallah rabbi yoɓe ɗamino so bonde nde ndenano gawlo beɗo dow mum so Allah jaaɓi inchallah on keɗima non inchallah mo ara joni so Allah jaaɓi kono kam aɗa jogui goɗɗi mo moftanɗa pour yonta hande inchallah rabbi yeyi yonta hande ko yonta men enen foof bon yonta hande kadi ko mbatton ko hunde gandanɗa hoorema faydinde wonde fayda no fewi ko mbiyami ko tan neɗɗo to gonɗa suka ɗo tinnoɗon no fewi kadi machallah min ñagani Allah tan yo Allah kon judde balle moƴƴini batande to jiɗɗon yettade ɗo Allah hokkon jettoɗon ɗon amin way eyyi machallah yonta hande ko yonta men enen foof kadi ko yonta furankakal yonta pulago yonta men enen sukaɓe en dañi ndam machallah jaam ari kadi wona jaam ari joni noon hande mbeɗen haala men hewata wona ko daare mode tan cohluɗen hande ko ambiance tan mbin ɗum noddirɗen bon ala oto gon mbeɗen tan joni kadi wallahi kokala jakorino ma so bommi mo ƴeewa kosa wawi waɗan kokala jakorino ma so bommi mo ƴeewa kosa wawi waɗan saɗa jogi waɗanmo wallahi yonta hande nani yonta yeɓe yontanani yonta hande nani omo jari o Seydou Ndiaye yonta yeɓe nani
jaltandare boborani Allah sur bobo bobo tani bimi bobo bobo tani bimi bobo nendia bobo kono pulago nani wallahi pulago nani jalmo tani kala yoban jalmo tani kala yoban jalmo wawa kachodo jalmo wawa kachodo kono kajana kajayo seydu bayo Bapullo mamin jullo wursogi bango tawar hon mo wono Fadi Ndiaye mamin jullo wursogi bango jomajo Ceerno Hamdu jomajo Ceerno Hamdu kaja Seydou Balere jata yebe nani lamɗo debbo lamɗo nani kono Hamidou nani Hamidou yo rokkimi ngaari Hamidou yo rokkimi ngaari Allah jibbanani yogo Allah ji yo rokkimi ngaari hebbini machallah kono Ceerno kannani Ceerno kam yo rokkimi ngaari Ceerno kam yo rokkimi ngaari mi woni gawla bewɗo min woni yo gawla bewɗo min woni yo gawla bewɗo mi woni lelas Moussa Siley Mamadou Gawlo kono Basiru nani Basiru nani Gawlo bi Gawlo Farba Gawlo Farba nani kawmun Gawlo bewɗoje min mi woni annam neweli yata yeɓe nayane machallah oh machallah awlu fof beltanama mi salmini kadi awol gawlu o Mamadou Seck o woni borom mondial om en calminama on woni awluɓe VIP e saabu kamɓe ɓe karantene yimɓe ɓe goni koye magasin ngaji machallah kala jiɗɗo Sambra Kousé fof haɓe jigui haɓe gonto e ɗum ɗo men to mbaɗen ɗen émission men croisement 22 machallah min beltani moon onon fof kadi ko noon tigui hande kam mbimi ko émission hande o ma paɗe taƴa rek saabu gawlo bewlo mbiɗen kanko yonta Mamin Pot. Ranne. Sarma. machallah hande kam holliti en pulawel en invite kadi gawlago machallah to jiiɗen salmaɗo hande ɓandu mum ne woni ɗo waɗi kam waɗa déliré rek a hiyanimo machallah beɗa weltima a warñide jeeyi ko noon aɗa andi neɗɗo sa dilli tan waran ko lebbi wallahi bon ko ɗon tigui ko weltade no fewi e yonta hande mi weltanima no fewi kadi ko adi foof bon ko weltare kadi e wiide on tinnodiren no fewi bon wonande enen foof hande ko enen jontiɗa en pulago kala to ganduɗa ɗo neɗɗo ne wawi heedandema ɗon walla an wonto mbawɗa heedande ɗon pullo hono ma heedanmo ɗon gati ɗum woni pulago ɗum woni fuutankagal so tawi wonto kenmi ɗo yaata o bandam kadi ne heedi ɗon e bandamen noon woni pulago on woni bandamen gari sa yi mboɗo yimi e pulaar ko ɗum moyni ko hen jibinami hen mawni wadde so tawi mi deeƴi gartiranmi koye pulago e taari noon wadde gartiranmi koye pulago enen fuutankoɓe battodiren hakkillaji e koye men battodiren hakkillaji e koye men tinnodiren no fewi wawɓe
wawɓe balle ɓe mbawa ko gonga tigi wawɓe balle ɓe mbawa ɓe mbawa kadi yo jabballe mawɓe kadi mbawa tirtir sukaɓe so jii minenne min gummima e yidde darnade pulaako yidde darnade furankagal yidde darnade gawlaako allah nura allah e sekki jan ko pittali moon onon dañɓe balle ɓe mbawa ɓe mbawa kadi yo jabballede ɗum wonno furankagal gonga tigi ɗum woni kadi pulaako wallahi en jiiɗa plateau ɓuuɓa de ɓuuɓata ɗo kay mbiyamo yuppanene ngo jigui wara ayan ko muuri ko ayani so a yooɗi wiye ko pullo ha ayani morulam ngol hande ari faal yowe debbo halpulaar so a dañani ƴewrata hande a ɗemde keddiɗe soɓe dañi debbo halpulaar ɓe belto waaw ɓe mbaɗa hen fierté yo soba ƴewat monata ko faso pëlla ndeysan pullo machallah eyi allah ngu eyi mbiɗa andi ka halpulaar jibi je ɓeɗen kam eɗen dijje o ɓeɗen towɗo ɓandu ndu ko wuuli gawlo bewlo to wonno min kam jimmi tan hande ko mbiyat ko yo dajjir caaɓe ngala yo taw so montu hay wutte yo ceeye abouba ka tarduɗo hannde an kalbana on woni Moussa Diagne ñoño moderne ko woni ñoño moƴƴiraɗo moƴƴere baɗoy ñoño wona suuɗi wallahi wallahi ko fuutanam fuutanaɓe mum ko fuutanam gawla dawla feñile ko fuuta gumme fuutanaɓe gumme ko fuuta gumme gawla ɓewɗo feñile gumme gumme gawla ɓewɗo gumme dalde fuuta gumme fuutanaɓe gumme ko fuuta gumme gawla ɓewɗo feñile so ɓaymanama so ɓaymanama gawla ɓewɗo so ɓaymanama sarban kawɗo so ɓaymanama kawtama so ɓaymanama kawtama so ɓaymanama he tabat kono jiyaga gumme darde miwa gumme darde miwa gumme darde Moussa Niang feñira so ɓaymanama kalban so ɓaymanama so ɓaymanama lando gorko so ɓaymanama lando gorko so ɓaymanama lando gorko so ɓaymanama Bukari lele Bukari gawlo lele gorko yomo matambangol lele so ɓaymanama Bukari so ɓaymanama so ɓaymanama lando gorko so ɓaymanama ko toon gum toonunaɓe gum ko toon gumme landoɗaɓe tani so ɓaymanama so ɓaymanama goɗunaɓe so ɓaymanama ɓurangana jiya ko ha jewɗa aduni je kuñalliñirande o gelmo soni ñalande yo care jarama merci beaucoup so ɓaymanama so ɓaymanama so ɓaymanama futa mango
sobe mana futa mango sobe mana tabat kundia umme kalbe umme darude gawlo fen yotande baba baba gumme yotande fen sobe manama hey sadal bela hande yamatake yotande ajare sobe manama tabat koleji aka hey sadal bela wow a jarama Diary ko mbiɗa ko ɗum wonno hannde plateau men invité men gawlo pewɗo hamin ñaganimo yo Allah sellindande yettinamo to yiɗi yetta to henna Allah hokkamo jaam ha ƴettina anniyaji ɗi mi salmini hen technicien ji amen yeɓiyankoɓe émission yonta hande min dokkiɓe rendez-vous dimanche so hawre welede Allah jaam Allah wone mabɓe on jarama machallah jeena hatta weeli ha ɗon wawi haade a dillini min a waɗi min machallah hande kay mimami hande yo Allah junnu balɗe ma gawlam moƴƴina battane ma ya ha goto memma mine muɗum mbima noon machallah ona selli ɗaɗi dane ma ya barki Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam machallah hande a weltini min no fewi a nayi kam tomi yetto to mbiɗaɗo yaade machallah vraiment ko weltade hen tan koni aduna o ko saaha fof kadi min gadda kadi goɗɗo ko machallah ewa hande mboɗo weltino nenam debbo fama lam ña debbo mo dondu e cammalle pade fuuɗa ngara jiya ko na jewna waɗi ngol moɗo ɗum hande machallah eɗo junno balɗe makko mi salmini les caméraman somin peewi ko kamɓe les Djiby Dieng les Ali Fall Abouba ba pullo mi wima noon pullo ba pullo amuno ko heewi pullo ma yette ba walla diallo walla so sa yetta karna yetta a wona pullo machallah vraiment ko noon tan hayso ko laawa bon mi salmini bandiraɓe ɓe fof kadi awɗo ɓe e sehilaɓam ɓe mi salmini Yacine ko takki Yacine fuurankoɓe fof pulago fof e yiɓe gawlo belɗo bon dari hen no fewi guila WhatsApp o guila TikTok o aɓe dari hen no fewi kala ko neldiɓe ɓe mbaɗat partagé ɓe mawnani ɗum ɓe ñañi ɗum ha yaaji mi ala jobde on ko onon joguimi mi wawa yobde on kadi so ndi mbaɗa daro e télé ji walla mbaɗa yaha e télé ji e radio ji Allah e nura Allah e Setti Diary ko pittali moon gari ko yaade pour ƴewde ko weli on ɗum no yimi mo ngel mo limti noon juumat mi wawa limtude ko yiɗi gawlo ko ene heewi e dendagal ko joguimi contact muɗum emo kaldami emo haaldata foof mi weltanima Allah mi weltanima ɗum kadi mi salmini ɗum ɗo salminaji tiiɗi gummiɗi e fitano faade muɗum sene selli tan mbiɗa selli so tawi koye jaam woni koye jaam gonmi bon mbiɗa ñaagui Allah kadi yo jaam wone mabɓe no feewi e nane seeɗa mi arta e konngol ma seeɗa bon min komi gawlo yimɓe fof gawlo fuurankoɓe gawlo pulawo kala ɓiɗɗo pullo cohluɗo numéro am ina heeɓo toon kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo haaldude yam ne heeɓo toon mi wona gawlo mo gandanɗa hoore ma bon kaldeteɗo walla ene ngerno hoore mo nonono komi gawlo pulago gawlo fuuranke kala ɓiɗɗo pullo poofo ɓiɗɗo pullo fuutanke kalto dari mboɗo yiɗi yiidede ɗon kalto dari mboɗo yiɗi darade ɗon nde wonno mi wawa wadde jikkiri ɓuuro pulago mi wawa wadde jikkiri ɓuuro sukaɓe fuurankoɓe ko onon joguimi mi wondiri Allah kala mon cohlonimrata no weeɓi bon ko hunde wemde e moɗon eyyi kadi gawlo bewɗo no mbaɗani noon mbani enen foof kadi gawlo
enen jiiɗumen baba kadi toujours eko mbiyanmi enen artiste aji jippinen dose uji men woni hollum woto bande arema heddo aɗa mawkino e dow hoore muɗum woto bande arema heddo yiɗa haaldude ma aɗa holla faade dow muɗum enen fof ken gowɗum enen jiiɗumen baba so jippinen tension ngaji men onon animateur uji ononne kadi pareil eyyi ononne onon Allah waɗi ɗo e télé ji e radio ji bon ononne kadi jippine tension ngaji men jaɓen yaadude fura kagal jaɓen yaadude yonta men gati minen ko onon min jogui sa ƴeewi hande hewɓe ene jiiɗi hande haaldude jaari hewɓe jiiɗi haaldude sala e ko noon kono noon so sama voilà so tawi ɓe gari e jewte mabɓe gari on mbawa dañi kadi ɓuuri furankagal son ji on jooɗima ɗo Allah ndo Allah settidani ko pittade mabɓe bon mi salminiɓe kamɓe foof mi salmini kala biyo mbimi e mbimami mi salmini kadi guinnade mo guinnoton ɗo woni grand frère Babs Bi mi salmini frère mi salmini no fewi émission ko émission gawlago émission furankagal émission pulago gawlo gawɗo nan ɗo hayla yummidir ko futtan ene tane koye men eyyi ko noon tigui on jii hande plateau men machallah gawlo gawɗo min mbaɗno ɗum invité kadi kanko no bonnano ari o jiwtirini hoore mum saabu hande so welnoma hande mo heewa joguide nder TikTok pour noddama mbasa keɓa e wasde hebde fof fo heɓa kono ay machallah tellinde hoore makko de o jiwlo somo hokkiɗo won heddiɓe mbiɗa ñangui on koyon comme no wayi ni ko heddi ko noon hande émission men émission yonta hande ko gawlo bewɗo arima mi salmini fansuji yonta hande foof saabu mbaɗi sirde nder live kaɓe kaala affaire yonta hande gandon kono enen tinni yo ɓeydu kadi tinnare men kadi saabu enen ko mbiyam ñande foof tan minen ko caggal Allah ko caggal onon tan min ndewi min ndewani hay goto kala ko jiɗɗum ɗo min jiiɗi kala kadi défaut min jigui kadi hamin ñaagui Allah kadi mbaɗon e commentaire kala mbiyon ko ɗum min jiiɗi on min jiiɗa ɗum ɗo saabu onon ko jiɗɗon ko tan ɗum min mbaɗata e mi salmini kadi fuuranko foof salmini kadi ha malinaɓe ndeysan machallah hol waɗoɓen suivre ɓe nanta ko kalten Boubou Soumari yawma Soumari Dikko e monam gonɗo toon Hawa Ndiaye mi salminima Anisou Hamma salminima wodabam Abou Abdourahmane Alfane Diaye afo mo wona affaire ɓuufal machallah mi calminima kadi min beltanimama